tunna en woni jogibe njuulu sardutobe deftere qur'an hono no meden ma jokkube annabaaji mun en so bangi gila annabaade yeso fa annabi sallallahu alaihi wasallam jomiraabe ilmul jawiye woni jangube andal ana adi diina ko wana jande diina de ande ana keci deftere allah ni jokku denan de dum woni won ande jaltu de gila qur'an shifta qur'an yi isaka allah isani annabi je faater de mudum fuko wa andira dum kanan ko be jaddi ko fuke ino torra ka torra wana ko heddo to aduna jom en ande adinan koaji ande wala no pamrete kan ha hono jangimiroobe faransi jangimirta illa arab wodi faransi wala non jangimirnata andude imbe kulle andude imbe ledde andude imbe kaaji e andude no adina yarata janga waawa golle adina no wurda nde jande adi yaltude sabi ngurda woni wakati fu ana wodi dina wala wakati fu wodi dum saabi so lebbi kiddiya bintu ba kubbe kisoto kany e lebbi meden di koore tennam kany di meden wayrul galda kiidi di meden di mbaay darade hande na mbaay wayde darade hande daro subaka tito nyande hisa mun ambu wajibi daro tito ngurdam kiso dete adina tara wurta wajibi afoba alislami na dawayi tara do wuri alislami na dawayi tara do wuri awana alislami ko sabi so di meden di ngor Sheikh Amadou Amadou Boubou Saïd Alhaji modi de worbe de fu kippinoma lamdinde en kalimo sungli famu witti fa tumbu toloyi Sheikh Amadou Al-Bakay moy Sheikh Amadou Al-Bakay umu yiddi bangi nanamo dewte kono gara ibul aja ibu en dewte e kayi fiji yoldi zamane ngoni be mudum dewte kayi fiji waliyabe wi dum tun ori sagude ton fa hokkama demmo tima leydi ndi furdo gi fewde e makko lamdi kanko ne o wi o wala andal ana jeyda e taguma seji mbel ko akune akiratu nafsi tafade hore mu mo wi o ma yawi andal makko aduna o fu wi ama kanko woni sheikh mum o joddi ki yeso sabe mo habiya bi arba ahmad dum woni bi arba mo gibba makko bi etel ali gibba o wari sabe habo ka sama be dum ana to hore halaji meden di dina o wi den no jenne hunci lamdi fewde makko mum humpiti ko leydi makko ndi fu hunci lamdi fewde e makko bi a hore yimbe so joodi ana holla be jokke allah yida lamdede hunde so ya anda tina jayil embe mi an jaka o yawa anda yonki ana wani yawede woni nenno neddo wajibi heban burdo dum jande watta so tawi ana buri ma yonki nango ki aw Cheikh Amadou Al-Bakay wi imo on saatu Cheikh Amadou hay ko fewa e jonde ma bi so allah hokki neddo hunde wajibi waawtande wala fugo lamde tedda tawi allah watanta ma no andira o wi ko kamrata tajaral dum so allah hokki ma hunde ala tande hono lamdi bida joni di pewtino e maada o nyembil o golle fu ma nan mu ardi o golle o hono di lamdi pewtino e annabi do wi no o yehi do kammu so jom en ande jawi ya dum hisoto be ande di nyabe bi baytul muqaddas tan way furu de do kammu yarete e andal mabbe hande subaka ko warata allah andi nan annabi jo e andi yahay no kufu jodda ya defa janga e andal men mo sertali o wadum hu jodorde makko de muddata tun anato dewtere hore wi'etende bukhari lamde mon baytal mun kadasi way so halifu anden o yeyi so yaray tonne o yahay dum ka ande kawriye Cheikh Amadou Al-Bakay wi Cheikh Amadou mi kitande be joodino tinde makko kambe quray sin ko fa lamdo am yalla Cheikh Amadou hono baytal mun kadasi wayne o ami o musibo suudu ndu fo o sifi ceekol dum ngol yimbe tato tan tawa hakuna ma wi be ana andani ngol wone heddi be mbi tay ka kingo kambe awo ton jama nyalon fu jago yaade e wala ko allah andini le tato de micito tay kiti ki dum kana fa wa ba cirede en fati hala ka wurtu be salato ben do kulle didi ngari gam en ande sariya dum woni hono ko bi denam jom en ande wi'etebe sunnan ko be jokku be sariya njulube be mbi'i Cheikh Amadou dum be mbi'i annabi sallallahu alaihi wasallam andi don do yehino ton mo wana neddo jeggitimbe allah faabi ki mom andi jom en ande baade ni dum woni sirrin ko be mbi saatu mo Cheikh Amadou sibato dum o haqi ko tawande allah hokki ma hunde wajiba awata jibril ilu ronde ki suudu fati da annabi jom jeddi ni ko sifto ko fo ma jewon wonbe tinde mayru be jewa yi do holli en munde fu ko lam do kina wajibi wawtan wata wul lamdi bi Cheikh Amadou hanyalaw ko ta jonde ma Cheikh Amadou Al-Bakay ma ko ni bi yum ndien bi en nafana jeyda e ande ciomi e worbe bi lamdo to Cheikh Amadou Amadou Boubou Saïd Alhaji Modi salla aduna o fono yarete ngundi mu dum e jaydi mu fadi dum lamdi warde fa banga ko lam do hokki ma fu wajibi so kanyum hokki ma o keta ba no bawti da den tawi ko do Cheikh Amadou o wari ma ko dum woni annabaaji Allah jakal dum gurnam jelli totto e kembe nyalaande fu jom en ande kawri kembe nyalaande fa mawni fu annabi khadul jelli totto e mudum mo hala na dum ko nafata ko jarri bo dum so o tawi hawtare ana e mudum fi mudum o bon so o tawi sawraare e sonin ka ko ana e mudum fi mudum o yaare yes ko jelli tino ke Cheikh Amadou lamdi di janna adi lamdaade di Cheikh Amadou tay mo andini dum fa andini be di dum woni aduna o yaare te tawi annabi khadru wari Cheikh Amadou wi mo yalla hande mbayru da do yalla dum woni da Allah Cheikh Amadou wi mo bismillah so wi o ma adi do Cheikh Amadou don en kali no dum e banduji mo wi mo wari no don aduna o fundiya
muy nde cheikh amadou wala do o yo wayi don duubi temedi geey o wari don tiagal len ndiyam tam be bi aduna o fuu ej o tiagal dum o wari don o tawi huddo ko yori ka kuccu da ba ya yaadu balde de ay ay ngeen o wi dum anda yo hukumu na adina sakitir to non ko ardino fuu la nabi ji abbe fuu ko heedu de ko wodi dina ko warata ko warata dum kanyum ko rata forru de boni o wi on ko on wi wayi don duubi temedi geey geey ko lam mu yaal dum na fa cheikh amadou tamari bou seydou alhaji modi anda ko aduna o bu yaarete mo wi on duubi temedi geey ki fota njaata e on wi mo mi do daro makka nokku ete bakkata bangi suudu ete amiri mi sidaji no suudu kaaba leydi gondi don di fayo tonja dabiri kay buri leydi fu gondi de la ko insabi sallam mo yi jorto ni tan dum lan sabi sallam mo yene nabi ibrahim mahudu ton suudu wi ete maadi adiri fu fukade leydi nabi khadru wi cheikh amadou dari fu don so huuji fu nange yaan yaadu duubi temedi geey so timmina addinga so huuji hirnange yaan yaadu duubi temedi geey so timmina addinga so huuji saal yaan yaadu duubi temedi geey so timmina addinga so huuji ale yaan yaadu duubi temedi geey so timmina addinga nanu o yeeyen yaadu duubi temedi geey koyde yaadu neddo cielludo ma laana ka neddo nafat tay wana jaa o na taaki fu duubi temedi geey tawana geetiki ay rewi etende jabalu ba hayden la ko wato li gura anan de ne fini aduna mo bibbe adama tindi ele mudum o sar dama garba yamana wa ci ma jungo nana aduna de nyaamu fu nange yirna nen dudde jabal taf ya de jabal taf ana yaare duubi ujuni makka woni hakkunde leydi nyande de lango tobbi cheikh amadou tan cheikh amadou andina ma e fam tawi annabi khadru wi di mo sa yehi duubi jetti lay alislam en gillo ndirobe dewal allah kany eluta allah dum woni wi la ilaha illallah dum bi jetti lay mudum en tan jaata wi sey ko am damal bubu sey dalaji modi ta timini lay di alislam indi o kuccu da yim busa e dum jetti ayanan e leydi yimbe o yi ajin ina be masibo mawbe calti bi ete di nokki faxum ma fa wal sudade nuru mudum non sudorto kaddu ngal so da kawri e yare be nyaama so da kawri e ngoddi be nyaama da kawri e yite be nyaama so da kawri e kaaje be nyaama heddode allah ana fandi be alislam mbe be jottondir o yi yaad leydi be ndi ana sekire du sappo e didi yaad koy be neddo o yi be tili leydi alislam indi jungo nan e nyaamu saal e aleri funnaage irnaage fu allah ana hadi e yottade yimbe ana wadi yaadode baawde mum moy cheikh amadou sa jappi ki yaadu duubi sappo e didi e duubi jettindu o yi ayanan e leydi ardil makhluq ina waji samuhum adami ru'usun ru'usuhum wahabu ru'usun wadawabu terde mabbe de non terde bi adama en ni ko e de hono no ko e wasuji na ko e dabaji ni ya diru nay biituna alal asjar yoga mabbe mbawi diwde an mbawi walde dow le de yibbe duni allah wadi dum yaadu leydi be ana sekire yaadu ko e du hemre bambar wi mi elitiki mabbe be garmi e mudde gulam wada alhali am on alhali mudde ne bawata andi tade ko ngomi o winde jeekum ndi leydi yaadu du hebre bambare nde o wi cheikh amadou amadi bobu min den pandumi e mayo e tengo baru mo hit filimo aduna o jingo nana e nyaamo o wi gorko mawdo kaluujo wari am waari mu dum rawni tuugi do kala jal ngal fu ngal kanyi wi ikam mi yamirama mi andina mayo ngo duubi temete tati ngo lumbirete laana ka leggal yelcata kaato tawi ada muye yide yeso maggo fu mi nabete e dungaade lamdo alqadar allah hazat lebbande yitere oy kumpitimi yaadu duubi temedde tati dow maayo ngo yaadu duubi hemre bambara ley yimɓe diwooɓe ɓe yaadu duubi sappo e ɗiɗi ley yaajuji e majuji enɓe yaadu duubi jetti ley alislami e daroɗa makka kumpitimi ɗum yaadu duubi temedde nayyi o mbimi o ƴemta kam mi yettaki to koyngal ɓi adama yettotako oy gorko mawɗo o jolniri kam noon mi anda fo no worgi e wakkati goto kam mi andi mi ƴaɓɓiki yaadu duubi temedde tati oyi warama ni ti jajiratul jaami masiratu mi atu ami o wi o tippi kam dow ruunde leydi jinnaaji o wi kaaƴi muɗum ɓe fuyo kañe kañe e kaalis yaadu muɗum duuɓi temedere neɗɗo celluɗo yaadata ɗum koyɗe koye gonmi toon e dungaaɓe laam o wi tawi mi rewi laamɗo mi noddi laamɗo mi teeli mi woɗɗiki yimɓe yimɓe tan jogii junuubu o fa junuubu am laaɓɗi fa mi heɓi ɗeyyin ardu ene yaadu ndu tagganeede leydi ko yaarete ñalawma gooto tawe nde miilo ma miili tawan mi ɗaan tawi mi yettiki fof allah waɗante noon nde yonkiɗaati fa wowri allah fowanno ɗum saabi so jama o ana ndaara hunde wiyetede kun faya kuunu kun faya kuunu heɓataake e sirri kana yonkiki rewa allah faaki ɗaata nanno nde miilo ngo tampi ko miilo ngo wayani ko laatto andal fo keɓal ngal kana ɗum hawra heen so kun faya kuunu heɓa ko wari bambar bañotoɗo bawkoyata miɗen ke o wi nde jaami leydi ndi yaadu duuɓi temedere nde ɓe geesimi e jabaru ɗaa fo jiimi hayre nde allah waatori ley gura anande gorko mawɗo ƴaɓɓinoɗo ka maayo ngo o tawi kamto
wi ko woni caggal to ko wala ya dingi bibbe adam e jomira e terde bi adam be yonki dillata e terde mudum en do kaadan ko woni caggal ko jinnaru du wawa wurde ton sakko bi adam onon jinnaaji fu do ngadan na do nguron onon yimbe sabbi ko anande wi saklay no fu yimbe jinnaaji noddi o caggal to hore bonondo gondo ton yo mboddi kanyum filti hayre ne aduna o fu mboddi baleri filti dum sarba ma garban faaji feccere mayri an heddi o terde bi adam en kaaj wonen ci ko abata mari bu sayyid alhaji modi dum andini kam yaadu iwde makka yaadu adinyo haa da yaadu dubi teena di joyino ko kuccuda bu nenno iwde adinyo haa ta gesso yaadu adinyo haa da saaja ci makka yaadu dubi uju nerno nyande jenne lamdo to mu nde tay mo andina ma dum so gor ko bonki ki fi sheikhu yelli taaki zaman makka ci mal tarihiji makka tawan halka mu yatan fooda tan wonno ande kete poodiri e joni so yimbe na fooda ngira ana ma jindina hore mu en ana kala halaji di anda ana jadda din yoga be jindira wayde ana baade be yoga be jindira wayde taliba be sheikhu be hembe darja watte wangi dum yoga be jindira wangi min min wonde mo be Allah be gete min janto filaji mu emete gebe en jawdi dum bir mal jome en watto to taaji so na dum jam watto taaji har tan yi mum barma halaji mun be bonata darja ana baade bonata darja min en janto janta ana baade wono ta darje hiro anna ba so nangi ilmul sufiya ko woni ande sheikhu be timena ciudo ana mutafi ana illayli le lugondiri jamma ana to galena mbirda wono ta darje ben sabi noddu Allah fu Allah noddu to ulan ko wi qur'an nodde kam fa jabo neno di lamdi ka fu andi en timi gubaybu landi ci annabi sallallahu alaihi wasallam wat Allah landi na isan indi kulle hemre sappo wala ko wi lamdu dulla du mbiya du ko wadi law ciugalel ko ana hen wi de makko mi lam mi wi amma o wilentina lekki njorki anni fa dibbe mu nyaame e sato be wi o wadi no dum ana hen ko wi kanko hubay bu mi an cheikhu am mi wi an nulla sallallahu alaihi wasallam hokkatam ndiyam tam tiwali leydi tiwali e top be wi o wadi no dum settere makko e gelo dum fu jari no pedeli an wi de fa dom ditti nan tam wana to tam wana ila yew no si Allah foti nandu de Cheikh Ahmed Ahmed Boubou Saïd Alhaji Modi en so gorko anda tarikeji ma rento e bakude be ko awray ana yeddude o noddi samba jogi be sewri dima e gori goboji nyamri e lamdam foti golle goto e dabare mudum mu etake wati leban goto si jam gotim gilda e Allah jom yonki gorko do jeta ko tan ko yombe no pirim rewbe kany e golleji noddi hey so goto jobo o temedere gorko so jaw tawta tawta so jamta temete fu tawta ta ya do ma nene samba mon mun siego samba siego mun siego samba baray mon mun siego samba am mun siego samba alfa mun siego hari ko la sunna samba ba do alfa moru jatturu mi hala nima halaji sheko amadou amadou boubou saïdou alhaji modi yi do lamdi kanyum e jokki habde e makko e amir yeri alfa musa lamdi sheko amadou amadou boubou saïdou alhaji modi di lamdi no dum di tawa ana nandi e lamdi di hirkalu kananki sam di ete hirkalu lamdi ana ibnu harbi aba sufyan yeyi no ton jago yaade tay bataki annabi jowari makko do kananke woni fu mo yedi ki dum ataki ha ko bayane al no namu dambe bubu sayyid alhaji modi de lomti no so wolde nyaadi segu yoy do makko buy warabe e didi je jamale mofe yurno bonna yurne bonna hisa tala o hipata sappa pere pucci wolde makko nyande be jamata makko so weri nuko so awini do kananke woni fu himmi mo yedo e mudum ataki mballen nam lam wana min sheikhu amdu wallete ko gaddo so tawti walli fi Allah hubbi ana wadani dum ba jari aduna el akhara fu ngeppudo fu fi Allah ka hubban sabbi Allah wi yi tilsini hore mum gondinde faabaade gondin do dum gondo na ci qur'an bi kan alayna habban nasiril mu'minin ayay den awu tamad bubu sayyid alhaji modi windi alfa madi ali am sude tulaj windi alfa sire al qad windi alfa modi sajo bayer windi alfa bugul maw ko windi alfa modi mbolaaj kanan ko leydi be fu o windi e mudum nde gorko bi ateedo alfa musa jeeyaade jenne lamdi golleji cheikhu amadou sodo kala ni dum de mo wi su ko o nandi annabi sallallahu alaihi wasallam fi
nde arabe mawbe lamdino fi mun de cele fi makko o moy ameri yari cela cheikhou amadou awawata dum ameri yari wi o mo jogi bindul ade jogi bindul tawan kanko burda yinde o wi fay so wana kanko burda yinde tawan onon goni jile goat so bindi ma mbawata mo korta na bawo mi cela ta e makko so insha allah waway mo fu mi hadiran e makko fay so allah jabali waawam mo ameri yari meri kongul kefero Aku dah mari bubu saya itu alhaji modi. Sambak kalau umur jatuh, sambak barai umur jatuh, sambak ali umur jatuh, sambak fanta umur jatuh. Nasi aku aku dah mari bubu saya itu alhaji modi. Alfa Musa lamdi lamdi mudum inde mufiun diri lamdi di hirkalu lamdi no Abu Sufyan alai. Jauh dari etende bukan. Tuan dapat lagi anda bijawari makhluk sallallahu alaihi wasallam. Waalaikum. Tuban Allah angkanan kau, kisah koi lima ahuji, siapa tora ini? Tora kau kanan kisah ibu ibu muncalon, siapa zunu ibu ibu petura ter? Nda obat lagi beri kanan kau, anda kanan kau hai nak mau korup hani halu dia mudi ala jinda rolam, rolam di, nato anan jago, maka jadi kau tetap jalan anda ni mu, so kang kau kata kau nasi ibu siapa tahu di rumah kau masih, mana lagi Abu Sufyan ibu harbi kaji esyater arat. O yinga fa mo lamdo dum en fi an nabiyjo den gari ndien ko jinni kanko hirkal mo yaba yalla homo buri e mo don padade an nabiyjo tan Abu Sufyan ibn Harbi min sur bab mo wi yimta teto so mi lamdi kimo ko ofeni fu mbi on ofen illa on tat mo jogi al qadar on nyande den kanko hirkal ha e ko laani fa so ngi jodi kidina makko waawa so mi dum wada sabi o hala so o kanko e Abu Sufyan e be jodi e jonde wotan mo waddi dum tiagal makko o jabata ceewde ko halata ko nantino woni hakkude mabbe fu bidde kongol goto la ngata ta kaldal batte fa ulbino mo yotti don sen mo yalla hono dambe makko ngay e moddo sudu baba o wi o di babira de la o yo dum jokki mo e yim akon ya dum awdu fa um urbe ha jogade jawle e ngala kuna yalla lo mo yimbe lo be fo ci kata go jokki mo o yalla mo jambona o yi diray mo jamba abad O yalla ko dum O yalla ila onor di on wonfu nim ci dina makko kali sawti kan o wala on saatu hirtalu wi Abu Sufyan so ni ko kalda ko fu gwan fa sayamliku mawdi'u qadama mil andi du o waran fooyi kam miila e mon o yaltata alfa Musa nde mo joɗɗini janne so wiɓe yalla en andi sukaɓ Ihamadi Boubou Saydou Alhaji Modi ona ɓe mbiyaɗan omo warat o janngude ɗo gorko mbiyeteɗo Alfa Demba Mouhammad mo witanno e muɗum caggal o iwi ngendi mbiyeteedi wootaka tan mo naati duɗal arande fa bam makko maayi yogol sira so iwi wootaka oto wari wootaka sukaɓe ewɓe annda hannde ɗo wiyete wootaka noon ɗo wiyete hannde saari kuɓe o yiɗanno nde o iwi ɗon nde o wari ɓe janne ɗo janngude batte janngude makko janne saabi so Alfa Belal ana wara ƴeewde mo ɓi bappaño makko mbiyeteeɗo Belal wona ɓi bappaño makko sakiike makko mbiyeteeɗo Belal Boubou Saïd bappaño makko o wi Alfa Belal ana wara ɗon fa laati waawi Alfa Demba Alfa Demba woni Modibo o yo baalikiijo fa ana hecciri mo kañum e wappayɓe makko mbaaɗirata Alfa Belal yo bappaño makko ɗiyum ana jannga e Alfa Demba wari ƴeewde ɗum faa ɓe kowniri ɓe mbaawiɗiri ɗum saabi so inndiri ɗiyum Fatoumata Belal Fatoumata Belal o woni mbiyeteeɗo yaa jenne heewɓe e dunki en hamdoullahi ana mbiya mbiyeteeɗo Adja o woni yaa jenne yummi Allah e ceeb wona yaa jenne Adja ngoni innde wootere Adja e soworeeɗen anndi ɓoggol pootirgol jirwal woni Adja e fulfulde yaa jenne wona maana inna jenne Deb mawɗo inna Alfa Ousmane Modi bo mo indira so umwi e yaa e jenne fulɓe jaɓata indude e sum en nanno mo giɗɗo Alfa Belal joom suudu Belal o wañi indude e sum o so ana wiyamo yaa e jenne o woni Fatoumata Belal Boubou Saïd o wimata ba lobbo ɓe mbimin ɗen anndi ceekho Amadou nden ana jannga ton ɗe mbimi Alfa Moussa ɗe mbimin anndiraama hunde bukana ƴaɓɓaade so omo ƴaɓɓo du o jowta so wonko haala o jalan o huddo hundoko makko min jiidayma ko wona wundina kaas o waɗay hundoko makko haala jalana abada ɗum min anndi e makko
den mo ko jenne lamto fi cheikh amadou ciagal wolde wadi hakuna makko e arba dum ko anginde ko ngey de biata cheikh amadou fi ji fuji adi anadi ji jama e mu sa ci haa ngey fi he ngey ben ciotto hore mu ne na machib wallahi dum min timi e tarihi ji kanata ka do anda tarihi na kedi do anda tarihi ma kala ko na guddi kite akile mu dum do tali famde jeli dum en kala nanude alfa ba lobbo e sayidina umar na nanude mu dum sayidina ali ka minen dum ke en amadou kujaajo ko nanina e sayidina ali ko buri nanude hakke ko bolole mabbe e ilmu mabbe e suujo ta abudu fi ihya al-layl rewru Allah wurnudo jamma ko heewi e ba lobbo ka dete du kali dalili mu dum en udditinde mabbe leede kewdo nam no fi cheikh amadou amadi bobu sayidu allah ji modi nanire fi andi dum sabi so sahaba en fu mo jogi nanude mo fi wara e ngalluji ar yoji o sidde mudum e tita jibbo e gelle otilaji to di rondo dum orane kefe orsi awsa baraaj orna e jugge e lay ngaddaaji wadiraaji r12 otta e lay koy mudum o fulo yaa gitude bambaaji e yaadu koyde buray umar abdullah mali umar abdullah mayram umar abdullah goro umar abdullah ali umar nyaagel cheikh buray umar abdullah on bi amani so hirni tonka minitaaji jaa akal hisoto so hibbo ata ino dan an hokkitira jawdi ila watidaaji sen kitan kat an ngar do tule me ko reete so hinni tito nanda honon idi barewal banamba so hijji yalti nana ma hirande sa yi ko yirto to an hirta galle lokaaji ka hitaade he cheikh buray umar hippi do bibbe joodi be tengade dawla haydara sisi maru jatturu sa tawama agajanama honoti do gajana ibu gajanede ataw tunke nedaade tarihiji nani mi daala hala ma gatan ko biya timota kana ndeba ndewata kana timma kongol modon de so mbi ngata hunde ngata tan dum ka hala jawta nen gilla hirnaangi fa machina ede anda gilla pulaku kany ma gatan ko be furna taali machina kono koda yidde ta ci tan gatata e mudu yodo dal e jaliral ar barka kany hokkam tan gatata e mudu ak tinde ne dayo wande nyaade yettude dum tinde mudum ana way hono ay yatta dum sabi mu jotta tinde mudum kel ba jawdi ka yatta dum yatta ji jagal ngodi wana dum ara weli haldude tan ko yi findina de yaari dum binede nyande dangeri bukari machina so wi amani balike machina na andi ko wi onni ka gettaaje so neɗɗo manimo yeeso jaando
fodi mamadou barou mamadou baati fanta mamadou ngadi on bi am jandam hayfata kaldi dum harata kar o wutari dum torra handata haaje gar o nyaaga dit la handali haaje mudum ko ne bama ko tenengu hala ma mudum yaddataake e kartan ko be kenya ko gada hayre e mali gan ko be suwi amani karta an andi bi jali mi jenaay woni karta woni mamadou fodi e mamadou en wana jaande be nanante jando allah baray mi jando baray mi jundu baray allah baray ma allah jundu baray le wodi yimbe be min jaagoto yettude yesoji mabbe sabi tawan golle jaaji be nananta dum jando banda fu nananta ma ko wana golle jando yonkiti hulata hala ka heewa golle ko nyidda jando baray ma allah yi diri sa allah yi diko allah julde mani joni ayi ledde de lekki fu biu murimata mo biima mi tan ala wo nege dum sabi so karta yedda ta ko mammi ko hali hakuna gada hayre mali gan ko bi filani no ki on filla nege ala wo dum woni hamadu ala wo jando ton ala bol wala alfa ba lobbo bokari amari bubu sayyid alhaji modi nandina e bol wala sayyidina ali ibn abi talib sabi orangal mabbe karta gal nandi e nyande sayyidina ali o arani khaybar ka nyande bi sallallahu alaihi wasallam ne san ka halame den timale tasbihu sheikhu am mama ko ardingal dum orgal kanko mamadou fodi bangi goto o mutan nangi ala won nana karta yedda ta mami ko kanko sabani nan di nyuul bangi goddo mi wi non e banduji di hono tafsirobe qur'ana be tawa ana kala no on sababu nuzul e amma e khasale tafsir woni ko hala dow jalinyol goto de ko hala dow nebe goto dum woni khas ko herti amma ko nangi addini o tamantare ana bibi illa nden en di futti fa nyande dalgal kanya sababu nuzul aye bu ko sabi so jippina e do jippi e mo jippi dow mum hono tafiroobe be ngarata dum mi maayi wadan on dum fulle yam dallaaji wana mi wi ino onno saabe hasim amr samba etidiane lidondirde sanne sanne le nanki ciusal banya garaki batte maami ko kanya hasim ala konno ndir dum woni maali guro ham kajja samba sukare jando joddino do machina mo tidiane wi no machina nal dum yimbe hakkilante be temen dere fa dawri nyande den tan ko laami ko ferda e ko fembar ko iwdi fuuta kanya ko tawi pula kanko tidiane le machina nel di temedere de nel di hen maami ko maay ko wi temedere be yidi ganda debbe sap temedere machina be yidi ganda debbe sap bi be furi mi minene di be akilanta ko be ngadum dum dewral maali wali he ko debbe sap be yidi ganda noga e ngey ndendu maali wadama he noga ngey be yidi ganda sap ndendu maali wadama he ko sap yidi be yidi ganda ngeegom ndendu maali guro wadama he ko yeegom be yidi ganda tatu ndendu maali wadama he ko tatu e ko kama goto be mbimi ko kima maali o hayda ko temedere gor ko hayda ton o wi Amadou Mamoudou Mali e baray Mamoudou Mali e manga Mamoudou Mali e gunni Mamoudou Mali e mayra Mamoudou Mali e Aissata Mamoudou Mali gura am kadi samba sugar dum woni bangi Mamadou Bodi anana wono ko lata ni bandira ma ga ko ma lata ni bandira ma ko hono dum bama ko Allah baray ma Allah jonde barke de min jodo di do so mi dan kala na be halaji ya e hultino jippo say ci da gol bi tali be sa bo toru di daro dinal ko ma di fatima ta alfa goro buray mi gidaa adan ale Allah Musa lam di udi Cheikh Amadou tagu Cheikh Amadou ko taala ni bo ri be so ni lam di do nam ni Cheikh Amadou tamit bu sey dalaj modi way tawe do tan weten di ci Bukhari Muslim ko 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 rama ci laj an di jep jam fillaji ujunaji nay fillaji temedi fillaji chapati goy dum woni ko heba leyi mayre won dewte biide ko wana dum ka fillaji kawraaji dum woni wadde isida ilmu karari sa ali be ko nguli fillita di fillita so ko nguli fillita di fillaji ujunaji je dum fu poji ele goha mo yahi be ni kan ko alfa musa onen onon jangul de jewele en def ko wi landi hirkalu landi no aba sufyan ibn harb alam di tan siwa janabi fa aba so ya nabi yimbe mum bende de la gaddu dum ya amri bun abuna bun abi bun abi kabsata hatta yukhafu bani al-asfar wallahi amri ibn abi kabsata bi abi kabsata o wala mi kisan fa bi berane bi wala kulamo o hawi kanan go sembe ni hanga bo wi kasi fa wallahi lawla al-hawa min an yaksura alayya al-kadhib la kadhib tan wi wallahi min kasi wala kulni hatimi andire fena nan fena nan nabi je sabi ayda halde mure lobbe e dañoma so nan kala ya nabi jinal sa mudum jogodo
mo mijintini fe ndewte kanko Alpha Musa gonto jenn dum bi mi micci tikiya o nenno so on ewi dilamdi fu jewona ko lamdi denna Cheikh Amadou Diouf so andu ci mako be kali yow de badirat mako ne la warde yitte noti be mo defu bibbe ciudi andaaje warde gilo hawri be yitte tebe kabaaje warde e njokke fi Allah o wiata warde ardume en mo o wari so ciegu tikani mo nyande ne ciegu jimi e leydi fu kanyum laami dum ka bibbe arde be ngabbe ciusal fu yahantu ciegu wada e wusul ko wiata ande correspondant ciegu yobbe ciegu dum bi'a dum wadu ko mbokku afisa da hokka min hada yemi e njafani ma usabe so arde be mo fa joggi kono fu ala ciegu nyande ne nanno so ciegu duuti mako kanko Cheikh Amadou Allah wali kanyum joggi sembe walli mo hay yalla on nanata kana o wi bi arde hamadi o safi Allah fayde to joggi tam kasama ko kasali so be kag Alpha Musa winde no fi suko o masala ali fu yiya dami yeri jabay de yi jotini so bandu o yotini en ton en jiyanto ngan ana e ko lamdi e yalla hebbe ngodi bagira fi Cheikh Amadou Diouf de ndimo mi den andani mo bagira bi tan Amadou Diouf Saïd mi den andani mo bagira bi tan Saïd Diouf Saïd mi den andani mo bagira bi tan Galal Diouf Saïd Galal no jande mako de futi welde dum ana yo e dabaji mabbe lay duude sile tinti ana wara do jande do fa kanyum e Alpha Demba Mohamed Lati Wayra ko tan jangina mo dum sa bi indi dum yum bi tan fa ma dalal lo e bi be warta tata bobbe Cheikh Amadou Rimda bagira mako wara mo en jeegom rewbe be Fatuma Diouf Saïd lobbu Diouf Saïd Aisha Diouf Saïd indi mo tawmi nande Abdourabi Cheikh Amadou ko tawi on ana laabi tal o wi Allah yawata mo kere do tuni jom Abdourabi laabe o wi Allah homa andu don nan be sara makko rew indi mi den andi mo bi ham Umar Alpha Gouraw kanyum e siddi Umar Alpha Gouraw kany e baray Umar Alpha Gouraw nan Umar Alpha Gouraw Ibrahim Alpha Gouraw e Sidi Alpha Gouraw e Hamma Alpha Gouraw be ngoni kawiraabe Cheikh Amadou jeegum ko rimda yummi ko jaati wi ete Fatoumata Alpha Gouraw bi Alpha Gouraw buray ma gida do tumuro ko ma jeeya e leydi mi eteni sebera Aïcha Alpha Gouraw ana e yaayiraabe Cheikh Amadou dum bi ben jeegum min andani mo yaayiraabe Alpha Moussa wi do do an addi en jenneri kany e sebera nyande den tawi laamu be do togge Amadou tan faji mo togge Amadou gelle je don jugru laami no dum nyande den ngurul gal haawa kanyum tan faali hakkunde gelle de o wi on fi de nande bi bi ci lobbi den no golleji makko dina laati haalaaji makko dum ana ciimi e sarje dum laati golleji mabbe dina nande gelle e makko waawa tak no ci amir yeri ko mi selle suwa amir yeri wi mi jabaay dam ko goot aleji ko ngay boot aleji o roti walde nyande den tawi yundobe tarihiji mbi'i yari wala e laamu sebera ko mo noddito mo bobojo non mo waɗi laamu jendi makko e hoore makko mo tefi ɗum e ceggu mo heɓi walde makko kanko e Cheikh Amadou ɗum saabi so yari natti e laamu sebera saabi hande yari an limte e gelle debbe e nayi e sebera laami e dow haɓede makko so Cheikh Amadou hawo mo wi hokkitimo laamu yimɓe kaw mum nyande den tawi laamu sebera ana e ar e sebera wiyeteɓe iya ba boolu kusul to tangi ni ko ngene bindi ata fi Cheikh Amadou Hamadi Boubou ko tagu ma di bi di adi Allah sallallahu alaihi wasallam di ana en kana waji tay nyanya na waji di fana de onono ni tas di fa nanda na waji ande to ande to tan ngato en di adu nyaay kana ngow ya alaaj e tarihi di tima mo nyaagi Allah Allah hukuma hono sahaba bin Allah sallallahu alaihi wasallam en andu be mum golle saaba embe fu kawrama ko mo fu mo nandi golle hono alde guro mala amadi bubu nandi nira e bubu kay sidi kiso nin ka gubi hono no alfa amadu sam ko nandi nira e sayidina usmana yaagin sabi sayidina usmana filla noma e dow mudum kanyum fu di rido ko neddo nata le suudu kudda ko mo yaagoni faaso nata suudu makko mo kudda batte needi makko saabi so annabi jo hokki mo biyum debbo mayi e jungo makko di hati on ire fa biyum debbo jiddo no yesudu makko kasi hokki mo on biyum debbo to ngarti biyum o do dum hokki mo on dum mayi e jungo makko anabi jiddo wallahi sindu mi do jogi e terew e debbe nan hokke de o mayi illa do fa de debbe fu be timo sen kulul ma alla ngul sudda mare anabi de bi mo do woni sudda mare anabi sallallahu alaihi wasallam o needi woni sudda mare golle wi al haya'u min al iman wi al limana tafatti jetti e pawdi salmu jogi yaage na jeyda e alimana ko yaagata ko alimana ko gotel an mankiri ko so yaagata ko mankiri nana ka mbi nda Cheikh Amadou Diouf Seydou Alhadji modi nani filla ne di Seydina Ousmane Sall Allah hokku mo no munde
lam o kali mo mana amru samru kola amru samru kola fi la ma mudum needi mo ami parce kunte abdou salam ada andi dum yi cheikh amadou amadou bou seydou alhaji modi ana yeddundira yalla alfasir alkaji ali rimade ne alhamdulillah godi ne na yalla abdou salam yi cheikh amadou alma amadou am barke ka walli wi abdou salam ali rimade be sadi te leji ndema ko antou umu wi abdou salam afaham ngulane ayo turu do ak um hormoro yimbe be holi tagu jimu o wi allah ma abdou salam afo alhamdulillah wo mo ndi ngendi ni ko bi ndi am on ali rimade be to gor abdou salam woni mo indi abdou salam bangal gor ko adi lipe de nyande nokuma nani dilbe ndobu bi addo nanu lawu libete so yalla libete fi allah ne wana burde worbe burde dum akuran worbe burde na dewal allah so tay fi allah nanir da wana yimde jawdi ni wana fa kefa dar sali indi alay qur'an ati no direbe ma e ko sali de be worbe tiine jomi de adu salam o fatuma umar alfa guro deppi ko debbo bi etet non on kanyu rimata adu salam Allah Cheikh Amadou yobbi bappañu makko ori mata dum Fatou mata dalal bubu Saïd Musa bi sumu indir dum Abdou Salam hebbi fi debbo Amadou Samourou Kolaado amin don ana e tasbihaji tarihi bi Amadou Samourou Kolaado kanyum e Seydina Ousmane nanndi tab meedi filitama Seydina Ousmane nde o ami on debbal ko suwatama wala alhamdullahi nyande den Alpha Samourou Kolaado ko buri dum dungaade Cheikh Amadou e fitte ma e lay diina wala ilay mudul ite je ko ni je ko be fo dina mayi dum sa bi so be do sini atar wala ko sa tunno ko heddi be bandu amadou sambur nyande tabanaa amadou sambur mawnira do nyande hore senu gam amadou sambur mo tilo to e filamu joni ko sa bi so nandina e sayidina ousmane e gilaaji ngay do do nyande jayi toya en fe nani hala modi bo sambur nyande pete kar ngar liba allah sambur e lawo hijji dum ke en ruggo ngari Alfa Bakar Samburu nangi dama ya Amadou Amadou Leila na kande nangi teme. Boubacar Samburu tan ma yi do da. Nan Amadou Samburu kola ndé tammi arsu kunte Abdou Salam Cheikh Amadou ndé. Paul été Mayram Abdou Salam. Abdou Salam ana ton té dewtara wé té no tudé ma gita. Waati on duubi tati on yettaama nde iwi atar o wayi galle maɓɓe ga alhamdulillahi ga suudu debbo o wartitana futoro so ɓe juuli futoro ɓe iwi nagki naji ɗi so taftir so yehi juuloyde beyate ga bolongal ga waɗo so ɓe taƴa koƴol so o warti wottade gan o haaɗata so ɓe kooti nagki majilisi sallifana ɓe juuli allah sara ɓe gartata kara ɓe juulo futoro o hiran gajotade e jama makko ɗo ley galle ɗo o nattata suudu makko ndu kana safa ko juule so o juuli safa o natti suudu makko wajibi juulde beete tan o yewtoy debbo ana humpama debbo o nani suka jogole fu so wattama e waɗɗo toɓe luttatamo ladde kuram hayata kayde diina tani fa debbo ko windi pataki ge ley suudu muɗum ga fa noddamo sariya dewtere allah to nanki majilisi to wi asallah rimɓe rewɓe na kaɗa yiide worɓe muɗum tan wana neddi o warri ɗum gañade so yiɗa ɗum seeɗa debbo ɗo gila allah tagi ɗum gorum ɓuri yafade ko jogui daraje fu so macama makko fawña ton maagu makko biyeteɗo sarafa amtari yi ɓataki o e junngo debbo o debbo oyimo naɓana kam ɓataki o fi allah gullanon ta kam goramo so yiɗa kam o yoppa dammitiraɗe gendum ana saahi fijoji tati allah dañi ana fijo du wiɗi en ana daggi fijidinde e puccu ana dagani gorko ko jowri ɗi fijidinde e gendu ana dagani neɗɗo fay so haro e ŋaati gaɗi en fijade ekkitade yogol hinnade ana fijo wo yogade haalaji ndu paal mbiyata ɗum leydi fo ena haaldata ana fa ana yiwa leydi fo ana joguino wiyata ɗum so ana fijira ɗum fijirde ɗum fay so waare ma rawni yo sunna saabi ekkitade wolde noon wolde renata fi fo jooɗiɗo ndenno yalla hono haralta kam ko daggi ley dewtere allah ɗu ka wona nedi sarbo omo yaago sanne o wi wona omo yaagono sarbo wi jonno mi waɗante no jiiramo somin garti wattade hannde watti noddumo sari dewtere allah sutura waɗɗi suudu min kam mbiɗa andi nedi tan woni e makko ɓe garti wattade sarba wi so anani mi ɗum e lootumi looti fou annda mi muri ma bo o wi noon debbo o petta ndoobu am ngu tawa e mbaragu makko ngu so pucci ɗi ngawlondiri nde wotere ɗi pillitata ko tawe o daraki hakkude majji omo wañi mbaragu makko ngu gate mbaragu nde gata ko gasal waɗan mu ɗon pawla omo wañi ngu suɓɓe tan a tawa ma hakkude majji puccu makko o to ley jooke maɗo to ha piloɗa gara tawa jaltira damal suuɗu keedugal e jooke on a tawan omo dari hakkude pucci ɗi darodoɗa e makko sa nangimo o fooɗatako sa ƴeewimo ɗon ayi am ni ɓuri sariya ka sutura debbo o wi momi jaɓi ɓe mbeeto nanki majji leysi debbo o haaɓi ɓe ngaltay debbo du ana haljani haaji muɗum sanne hono mbiruɗen jandan howlani haaji mum sanne ɓe jooɗi faɗa ñaama maabo o wokki duki wi looti mi looti
noti noti tan debbo udditi damal suudu keddu ngal e jooke ngal yalti fili fetti roobu o fetti roobu o roobu o diiri ele jooke o wartude e mbaarago o debbo o naatire e suudu jooɗi o nandaɗe pucci ɗi ngawlodiri wiya won tañum tawi yo aadi kiɓe toon sarko wi pucci o ana faa caggal suudu makko jaaɓo toon jooni futawan toon debbo o yaltani pucci mu coƴƴe enen ñaamoɓe ɓe coƴƴi sarabo muri yoppi diɓe debbo o tawi omo nanga pucci o sarabo yaaɓe koyɗe yaade toon nangi pucci mum waɓɓoyde tawi debbo o ñikki junngo suuli e nokko wima dala anni yaagi mi yiyen so yiɗa kam fo seeɗa ñanñalaji ɗo yaagi botodirɓe naati ley suudu sarabo hoti mi wottotoɓe ɓe gotto ɗen debbo ƴewmo haqe ko ɗum yaannimo so o miiɓe jiɗɗoya nokko ɓe mbiya ko yiɗɗoyaade ñallo gendi ko tan so immi waɗi balɗe tati o natta suudu no jama e ñalon ko yoppitataɓe ɓe gonnam ɗon ɓe ngaaji o fa juulede beete wara kana debbo o ɓataki mo sarabo sakkino o yeyi ndanki majjine ciam dallah noddimo sara yalhiɓe mum so o naati suudu makko ɗum nanno gaajotoɓe tarihiji kawri nde ceeko amadou ñaaki allah hono seydina ousmane needi nde amadou samboura koolaɗo o hokka o gorko wonimo batte needi mum ceeko amadou o sinede ɗum hono no annabi sallallahu alayhi wa sallam wirimo wonde nimeɗe jogui ɓiɓɓe deɓe seydina ousmane mami hokke ɓeɓe nde ɗiɗa o maayi e junngo makko nde ɗum saabi so seydina ousmane ani e jou nouray joom annoraji ɗi yimɗoɓe tarihiji araɓe mbi ma ɗala ana ala ahadin man kasafa sikrimli wintani li nabiyin wahidin siwama siwa ousmane min jiyaali gorko fof kuncitinɗo heedode ɓiɓɓe annabaɓe rewɓe ɓiɓɓe so wona seydina ousmane kanko tan ɓami ɓiɓɓe ɓiɓa ɓe annabaji goto yimɓe wadde korsa ɗiɗo needi e kasar yo joɗɗanaki gorko fof dallahi kana amadou samboura koalaɗo ɗum saabi so ñande pirji garti hamata ibnu abdoulwaka liisi kañum e sirum ibnu agu baddi ɓeɗo ɓiɓɓe burdaɓe kaɓama bawaɗe kañum e jalle kadi pullo o lelade mo liɓama jayri tooya ɗum sabani cheikhu amadou wiide wallahi oran suba ñande ɓamgal jayri tooya nde owi wallahi oran suba kaso o taƴi alakande hamdoulillahi mbalino curam fa gartogal wi kumba demba jongol taƴi beccenima fa yawaro riwi ɓaleri jamma fa beete waɗi e bawɗe awo cheikhu amadou hamadi boubi sayid alhaji modi owi wallahi koowi wallahi ko erata ka farta o liɓanta tuf ko ɓuuri oɗo ma wiyonki makko fay ɓiyi ana jeyda ko ƴettiri an samboura koalaɗo ñande nde ɗon wi kañum koyi pullo fof mo alami needi e tawi kamuya makko ko yi añ ko lamɗo ani nden woni miccitere wiyone banduji famdallahi jeehi mbi o yi neɗɗo no honsini tanon sanne fanta mamoudou cheikhu wi mamoudou cheikhu cheikhu amadou aɗa wiɗe mo sanne ɓe jeeɓe mbi fanta antan wawani min mama faɓɓa fanta mamoudou cheikhu windi e cheikhu amadou o wi nani a wiya oran orgal ngal amadou samboura koalaɗo liɓa e muɗum ngal sa orimi ora mi taƴiri sobu ori dimo debbo mu gonɗo ɗo ora so fa moƴƴinoya dina allah orrima so rimɓe rewɓe jalti ñalawma a bonniri dina maɗa kaga caggal maɗa gasata yaltude rimɓe rewɓe ñalawma e bonnude dina mo nani e fanta o wi min kadi faɓɓitata ko mbatimi ko or wallahi garɗo golle ɗum hirtoto dow mum ko dewdere wiɓe nan no ndesa fiyede kañi e laɓede sa yaltiri ñalawma adimo debbo a holli wonɓe sukuru maɗa no ow sa yaltini terɗe maɗa e waji ɗe piyede faɗe mbarma ko dewtere allah wima fomi waɗete min noon faɓɓitata ko mbimi fanta wiyamdallahi mamam ñangi o jaɓay min mi suusa wande ko mbimi ko jale e makko fini beete woni kowel dori taade gila o laami o oray fay ngal karta ngal kana kanga o naati gaali hamdoulillahi naati gaali fay goto accay bandum ñande nden ɓeeyahoɓe ɓe heddotoɓe waɗayi mawɓe haqqilɓe ɓe fo ana mbiya subahanallahi fa ana towa yallah omo anda cuuɗima ɓiɓɓe makko dunke makko ɓe ana cawlimo no mboya mo durni hoore makko kowel dori ana ruƴe ley koyɗe makko dimaji ɗi ana jaara fa ɓe jotti ɗo wiɗeti nimoy to alsilani en ɓe pilimo kasi to keɓin tini sunore so mbimo ceeru amadou sadi allah feejo pucci ɗi coƴƴeɗa hoore orgal ora fay goto heddaki ko gendi to ndenowo rewɓe sukaɓe lamɓo woni ndenowo kawaji ɓe gendi accidi e kono on ana ƴeeya rawi oscari en ɗumi deblam ga sa waɗi ni a bonnirawi oscari en wajibine battuji nayyi ɗi fo gaɗan so orgal naɓa wasdunu fi sari e cillaji wattu ɓettu yallah sari allah jaɓi ɓe kaɓen ɓe kaɓataki kana ɓe kawra e qur'ana e fiɗɗihi adisa qur'ana e fiɗɗihi adisa ni fo qur'ana carahaji nde ɓuura an haali nde konngol ɗumngol to allah noon annabaji tan wawi famde fa taƴara ko wiɗi araɓe kimnino lamdi to ɗum annabiji sallallahu alih w sallam on fillitanoɓe ɗemgal maɓɓe ɓe paama haala ka tiri e jamiyiyankoɓe wonko pamata e arab so fiɗin koɓe kinnina famminira no pamarɓe andal ɗum yalde andude ɗe tati fuɗi qur'an sanani neɗɗa mbiya ɓe ƴewata fiɗi nan ƴewata di sakana qur'an anda ɗe tati tati fuɗi goɗɗu kori bambaro baje toto ɓe piri ɗon ɓe mbimo cheikhu amadou mbiɗen ñaguima saabi allah coƴƴat sa ori a helan gendi ndi wajibi so orgal ana waɗa kana wajjum sari accillahi waɗe fi allah ƴeewela sañe jaɓi hoore so fi allah jaɓi wi askari en ɓe kokka no hokkata ndenaɓo ɓentu ngaɗa bilam guerre ni watta so wolde nde reena nan ana jeyda e wolde reena dowmoɓe jeni ndi duf so kono filiki lutti en fati tawi gendi ndina ɓoodi batu goɗɗo o wajibi jamɓe dokokkide dabari mbiye dawranimi
batu goto o gadado hore kon fu batti dadi suudu bammu no jawdi mum watte so wartay ene jawdi yadu e mum ngatte so wartay gum fuwal dum wi'a di bar Ahmad Diandou tarete maji waji dum woni suudu bammu fu batoru bi'a ngari mo laato seedi mum jande waji noddam o suudu bammu ne alim e waji noddam o to sari Allah to alim e bali khatam ba ko jangi askari e waji noddam o dum kewol ngi nga ñaan sukki akuna mako kanko maali buru am kaji sama sukkar kun sa dim bini lamdo ndiral kun sa bi so maali mani mo sanne fatti jani nana ko tifiyam dalay ko waasu tijan si ko walla ko ndien tay konno ndiral worte wanana a yatta ne ta fayi be ngota dum de tawe ba ci jornu dalay jetto je dum yete siyas hala maju mande e faraji en fora politique yettir di hunde hakkile tay bonon da ndakal dal ndien ni woni konna ko bibbe worte anan yenna kam de yenna ci ngodi dina hunde no waji ci mu wadana on sababul wuuy ko taade ci kulle de ngani mo non tamjiri wadde sababul muzuli wala lamdo dina la ko ci jani amadou saydou kany haaji amadou kun wadde ko haaji kun non dina batte haaji akul haaji kany amali buram kany mo fuyo kal aldi jangu jogi appel mo bebe ko dina mali ci ci jani ma wi ko deri hakkile san mo hala go nga san o teli wo wa ko ka guma no wi ci jani ka sa hakkile ma ko sa garni ci mo jabata sa wi ka nange ma na wor gi to na waddi samru ko ala halo tarihi kawri kanyum nan kidina ko cheikh amadou mo nyaaki allah ilay shahabat be fo kam te fu be ngol tundira ka kana goto nyangri fula ko amadou boubakari amadou boubou sayyid allah den no dunke en tarihi jimbi parangal gal alfa ba lobbo jokki amadou cheikh yaade karta ngal e ngaran kale nal muudu moro samba umaru sonya makala nyaago to hala ni ma gasan ke hala ji ngur hala ni tawbe ngur ngur fande bali ko timmude leydi timmude ngata na o ma gasan ni mi woni non fu woni ni to ngati ko yata yona ko tir ni woni ngore ji bali ki daran jeli be bandi andi tay umaru samba umaru jattunu fu o woni umaru sabare nan ko jeddondiri do alfa ba lo ko de bangal kantangal sibo mudum nandi ne garam adino batte nege alawo jandu wuli ci cheikh amadou ma onangu cheikh amadou fa wadda dum layal tagal jandu o wi ana wadde layal shabi shabi lawol ngol ngardan momi on arande jantalu warda ci ngol ci de kala kaji garam adino ki wadda ma kanko cheikh amadou jandu layal ummi alfa ba lo bo so wi warda ne ma nan ko sabani annabi sallallahu alaihi wasallam fu ci ngum warde khaybar taw khaybar mpm bi alina njoota ko nyande wotere bi jodi bi killito may e bol wala ma jeyade e jali ali huude wara e lay woldeji ma fa fu be ngoy e lay bat hakko ko annabi jali nobe mbi kadda kala nasiruna ala katli muhammadin law ya jatna man yutilna muhammadun wa ibnu ammi ali wa yukha akhzuna bil asari la mudina huma malakat aidina min al mal wa yakunu azizan indana muhaban wa nasma ali tawlihi tuli jalle sinu en keba nangano e jonto dal ko mula kanyi di babani mo ali hakke ko awri e yimbe meden mawbe manen ko jom ko juldi amin mari la to teddu dum ko amin ko halifu min jam so arab ko dari adi ma waddu nabi ji fata ngada ko kirsa mari mabbe ko woni on arab on wi'ete jahasi ibnu manjay ii o nyande hala so dunde ana foti sappo arabo jansu dum sappo gelo ba sappo dinaru re kangi sappo dinaru re kalis e sappo podde dum kono kay ibnu rawai en murati ibnu marwana en antal ibnu samit en ka goti ibnu zakwana en goko bete dum raba ibnu maisi yatu e fu nyange khaybar nyande de fi sabatu husnin fi kullu husnin alayhi amirul jabbar misul abaru nyande de ne am tata yadi ngoni khaybar khaybar dum foti alade tata fu de tata yibbi fu o do lamoto tata ngokka ma helay mo o do lamo ngon ka hakkude ka lami dum o wiete sahibul husn anda hew anda inde makko na kanko sahibul husn kanko wiete mo haba ibnu mashiyat ko le sayidina ali yaltani dum de mo jogi ngeloba jogi nga siri nga so ana so mo wari fu wajibi waran badda ma ma daga sayidina ali yoppi fuddi ngu jagal yaari koy sahaba en be ngulli bi annabi jo reti baba ni ma o gorko mo boni tan annabi jo jali ni sayidina ali an andi wolde sanne celem ko gorko mo nangi to mo lebbi ngeloba mo nga fatte mo en jindondiri dum sabi so allu yi yanko nyaata te ngeloba illa de ban mo alfa ba lo ko bokka yamay dum sey do haaji modi nyaar ni di bamaranke o baati garam ma taw wakati mo mbi'e na on rawtani ki sey amadou sheikh fa wi fo nangal tula o fu ka ci kaaji mo
kon yi tanam fula ko bi e tariki ji kut di ngulli le de ngulli ka di ngulli tunke man ko woni haldo tan hala nanga ta hakkille man ko non andal jeyangal li naaw teen bi iso yimbe ngulli le ka ji fude no ci tot yalla hala ka na nyaanya fati kawde de mawnu so kon e njada e na yi agerto de worta garan yeddu golle ji dim teen dumi ka ji de no ci ci su gullani dum be wakati mo seydina ali nyaarani wakati mo alfa baba bo nyaarani on nyaarande de nanda ni be nyaarande seydina ali muraba ibn manshi yeddo to yo gabe ko to tarihi ji ni wonno ni hokkama wonno seydina ali ka alfa baba bo wakati be bi ko ni seydina ko ni alfa baba bo kanyum en nanda ji ko tenne ko dum bi en kala joni ngol nyaala ni on windo tarihi ji annabi sallallahu alaihi wasallam saje mi to dem tere ni tende nuru lab saaji wi ise yi na ngoro kany uddi ci falasti kany uddi ci yim kany uddi ci bal ba tan kande kany uddi ci misira jongo ali ibn al ashi sidna ngoro la ci dina ka sanne fanu ko li kew de naati ya nen no bi ise yi dina alfa balo bo bokale ma dum sey do laaji mo dum jongo mo dum silari naati e jongo mo dum seguri naati dina kaadi wonna ko mabbe sey jimma e jungu mu usana ari naati dina do nda horo jajal gol bal so jima do amir shakay so nda ko dira hala nan en kabe lette e gaade e jungu makko mbobori naati dina mo ni nda kan par babalo bo ko yamay bu seni ko laaji mo kanyi tijal ngortu dirta so o tera teno de pucc ne nalata makko o warta faade andu dirta so